لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك وال الله أكبر. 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 اللهم ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. Woto loreeɓe, woto mbareeɓe. So on mbaɗii ɗum tan, fa ya'khudhakum, nannga on, adhabun, leepte, alimun, muusɗe. Wa qala aydan, o wi kadi kanko Allah tabaraka o mawni wa taala o toowi, wa Luuɗan. O ɗo wiyaani wa arsalna, o wi ko Luuɗan. Jangto Luuɗu, iz qala li qawmihi, tuma nde o wiyani yimɓe makko, ata'tuna al-fahishata, mbele on ngaddat bonannde, bonannde luutgol worɓe, ko kamɓe puɗɗi ɗum. On ngaddat nde bonannde, ma sabaqakum biha, adaaki on e nde bonannde min hay gooto, minal alamina, binndi leydi kadi gadiiɗi fof, hay gooto heen fuɗɗaani nde ɗo bonannde, ko ɗum ɗo fuɗɗi. Innakum, onon, Atatuna rijala, oɗon ngara e worɓe shahwatan, sabu ɗaɓɓude tuuyo, min duni nisa'i, ngoppon rewɓe, bal ɗaccan on, gowon, koye musrifuna fantinno, yan fantuɓe, woppuɓe mana ko dagi paye ko harmi. O qala aydan, o wi kadi kanko Allah tabaraka o mawni wa taala o to ila Madyana. Jolli faade e wuro wiyete Madyana, akhahum Shu'ayban, wiyete Shu'aybu. Qala Shu'aybu kañum wi ya qawmi, ya oni, ubudullaha, gootidine Allah, ma lakum, gande ko Allah min ilahin poɗɗo rewede hayruhu ko wona Allah. Qad ja'atkum, mi adde mum bayyinatun, hujjaji peeñi. Min rabbikum, immorde e joomum, fa awful kayla, timmine ɓetu, wal mizana, peesirde. Kamɓe ɗum wonno ayiba maɓɓe, kamɓe ɓe usta peesirde, ɓe usta ɓetirde. Wala tabkhasu nnasa, woto ustane yimɓe ɓe ashya'ahum, haqqeji maɓɓe. Wala tufsidu fil ardi. Wala tufsidu fil ardi. O qala e ɗo wi kadi kanko Allah tabaraka o mawni wa taala o to, thumma ba'athna, defti min neli min ba'dihim, caggal ɓeeɗo haalaaɓe, neli Muusa, Muusa bi ayatina, wonde kawye men jeenayi, ila Fir'auna, faade e laamɗo wiye Fir'auna, wa mala'ihi, e dental o, fa zalamu biha, ɓe tooñi, ɓe cali gomɗinde. Fanzur, Allah wi, ƴeew, kayfa kana, hono laati, aqibatul mufsidina, wattande bonnunooɓe, ƴeew wattande maɓɓe, wattande maɓɓe ko halkeede. Qala Muusa, Muusa wi, ya Fir'auna, he ma Fir'auna, inni mi rasulun, ko mi nelaaɗo min rabbil alamin, immorde e jeyɗo binde o. Haqiqun alayya, ene waɗɗi am, alla aqula ala Allahi, nde mi haalata e Allah, illa al haqqa, so wonaa goonga. Qad ji'tukum, mi adde mon, bi bayyinatin, hujjaaji peeñi, min rabbikum, immorde e joomon, wonde ko mi nelaaɗo. Fa arsil ma'i, ɗaccu yaada yam bani Israila ngol ɗo leñol, min njaada Saam, ɗi moye kalifaare maaɗa. Qala, kanko Firawna o wi, o wi Annabi Muusa, in kunta, sa laati mi jiite bi ayatin, tawi ila addi ko hawni, addi maande, fa'ti biha, addu nde min jiya, in kunta mina sadiqin, tawi ko goonɗuɓe jeyɗa. O qala aydan, o wi kadi kanko Allah tabaraka o mawni wa taala o toowi, li nabiyyihi, omo haalda e annabi makko, wa rasulihi, e nelaaɗo makko, Muhammadin, biyeteeɗo Muhammad, sallallahu, yo Allah juul e makko, sallam, hisna. O wi Muhammad, wa arsalnaka, min neliima, linnaasi, wonande yimɓe ɓe, rasulan, ka nelaaɗo, wa kafa billahi, yoni Allah, shahidan, wonde seede ka nelaaɗo Allah, o yoniima seede, so ɓe njeddiima, ko Allah woni seede maaɗa. Man yuti'i rasula, kala mo ɗoftii nelaaɗo, faqad ata'a Allah, ɗoftiima Allah. Man tawalla, kala mo salii ɗoftaade Allah, ɗoftii nelaaɗo, fama arsalnaka alayhim, an min nelaani e maɓɓe hafizan, ka deenoowo. Min mbiyaani ya waawnu ɓe, haala ɓe tan, so ɓe njaɓii nafa ɓe, so ɓe njaɓaani ngoppaani ɓe ɗoon. Allah hokku en wattude ni mo wuuri, Allah jaɓani en duwawuji ɗi. Yo Allah hokku en kadi wattude ni mo wuuri, tawa eɗen ɓeydi en gustaaki. J'en profite, mi profita heen duwanaade Kanelnaaɓe fof. D'abord wiide ɓe juul mo wuuri, ñaagaade ɓe kadi yaafuya. Ngati ardaade wonaa huunde weemde. Kala mesure ko mbaɗɗa, wasata mo weli, kono wasata mo metti. L'essentiel ko yo taw aɗa anndi tan aan ko mbaɗɗa ko, mbaɗirɗa ko Allah, mbaɗirɗa kadi ko yo feew, yo won nafoore huftodinde. Mboɗo wiya kala ɓiɗɗo Kanelnaajo gonɗo e wuro walla caggal wuro, ene yarlo, ene yaafo. Yo Allah hokku men kadi wattude ni mo wuuri, taw eɗen ɓeydi en gustaaki. Yo Allah jippin barke ko paggiɗen e ko ɓesnuɗen. Hokken balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Hokken nanondirde, weldude, adda deeƴre e asugaaji e leydi he. Min banngam ko mi jarliiɗo jaafiiɗo. Mi refta heen kadi mi yarliima, mi yaafiima e kala aade. Ko caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en njetti Allah nawnande en tawtoreede oɗo ñalawma hannde. Woni ñalawma lislaam, ñalawma diine, ñalawma jokkere enɗam. Mbiɗa waɗa heen profité pour ñaagaade yaafiya Kanelnaaɓe fof. Ɗum duwaneeɓe, ɗum duwanoo leydi ndi. Allah ɓeyda jam e kisal. Kadi min njetta seerembe men, njetta Ceerno Oumar e ko duwani Senegalnaaɓe fof. Oɗo ñalawma kadi, kala no yetti tan, ko ñalawma également solidarité et partage. E ɗum noon, yo Allah waɗan en heen jam, yo Allah waɗan en heen jam. Kala ko ñaaga e journée o, Allah jaabana en ɗum. Mbiɗa yetta mono fof, mbiɗa salmina mono fof, mbiɗa juuroo mono fof. Assalamu aleykum wa rahmatullah.